ibra'u wuttinago takuma zamanuji himbe jeba ke hala dina pijiri tele majum imbe ngarti abitit heferbe se arta fonda fudda bango min don no gondi min don tarotira o yidawi go min don gada zina ni kam noy foti mi te amuna ni de imbe jotti wodi debbo min don tarotira to jonta kam min gidi ha min tera do kam fotina ewa do kambe e bolwanta babol man amma kambe a defta figu kam dum moye bolwanta a sodi kordo mallima goddo don mari no kordo do yaba dum o yidi ha o sora kordo majum goddo to sodi kordo man kam noy kambe ka do e bolwanta na iri di jodani de lesdi do wayra fudda bango do o wima iza stahdatha ar-rajulu milka amatin alari to goddo mari kordo mako maral kesal famina malli ma o dabbiti ha o mara kordo anama no sodan mo malli bo goddo sahimo mo alina non enon kordo mo o mari man o marata man bo tuta o don no yaabe anna goddo mardo mo non do don no weltino be mako amma yari mo lumo sori malli sahimo odo haruma alayhi keddo mo kesum do harmi do mako al istinta'u biha weltinorago be mako hatta yastabri'aha hawtinamo o munyana debbo man seto hayli haylawol gotol a jotta ko tabitini fakadde bodo wala redu ha artudo margo mo takam dagoto kadi o kontinia weltinorago be mako mana man o hisi yarnango tana mako ngesa mudum awre mudum ta goddo wara awa an gara do yarnango be diyamma do doggete ha babando to kanjo o wi in kanat hamilan wuttin go mo man bo noy dum latorto biiden to o kaylo kana be hayla amma to latake in kanat to latake hamilan o redujo bi wat'il hamli be libgo redu majum e to dum yake zaman jihadi be nangi debbo redujo ha konu mo himbe habre man dokki marata debbo man do daga ta ko bado debbo man sey o munyana debbo man danya bingel dum taw o danyi o hisa yarnugo awre tana mako biiden go fudda weltinago be debbo majum wa in kana to debbo man lata kimin zawatil haybi der jawmen hayla haylobe bo do bo bi haydatin hayla ngota tan e to debbo man wurta kere tret bo hobona akid akid to arwaife inda dilawi kam jabaki ibn sabit anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yasqi ma'ahu wala da ghairi ko moy lati don nuddini jawmirawo be nyala de ragarere ta o bado sam yarnugo ndiyam mako bi janan bi tanamako goddo aawi awre muɗum acci fuɗɗi fuɗgo an bo ngadda ndiyam ma jarna ta waɗɗum en paami ko annabijo nufi kam annabijo soomi amma to goɗɗo aawi lekki wari yarnu ɗo ka to fude heɓan bar jaari to wa an abi saidin anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qala fi sabi awtas annabijo wi'ata her nangaaɓe dahaaɓe kono wiyete awtas awtas لا تطو حامل الريدوجو يابتاكي حتى تضا هاو لبا ولا غير حاملين انون تنا ريدوجو من بو يابتاكي حتى تخيد حيبتا هاو هايلك هايلو الغوطل وغونا انتامي دواني وطيناغو نحن دار جيمن كان لا محل لو من الإراب كوهن بمن غدا تدو كم جينا فوتا وايرو غدو وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال إذا وهبت الوليدة allati tutau to kordo jaabeteedo hokkama chaahu wala goddo sahima kordo yake zaman jihadi bolwante goddo don mari horbe o sahima goto aw bi'at mallibo o sora makanko majum aw utiqat mallibo o rindinama fal yustabra rahimuha renga mako man do wuttine
bihaydatin bihaylawul wala tustabra'ul azra'u umeday yabe ko kam uttintake kordo budurwa umeday gorko odo uttintake nani ma en andi tere gike to me anda do woni en timmini babol wuttinago kanjum modi be mbito goddo jeeni be debbo Allah har ko dum wada ngam tegal en gibe no tele man ngai rewbe do on ngairai samma to jahal juuti wamde yakkan daddaaje mudum sakko ma on arti on ngairi den baawlo on ngari on gadi tegal na andi yaware kam ha gada yaware alinano ko be ammi do to dum wadi goddo te on wairi be debbo baawo don en gidi ha be ta modi be bi wajibi do mabbe tuba to tubu man bo namin do tuba ngam ha min banga kai geddal zina kam mi demission mi metata sam tanki Allah don lutti balde am der bandu am e ko wani yam zina dum kam dum bo mata nawirle man ha der naskuma ana man a metata lorona godum bortake a cindiribe mo amma na jonta kam kanko debbo man kam fottani ma a yidi ha te'amo to jonta ka on tuubi amma don mema gal fere kam to kana tuubai kadi ba yimbe men gatta do yimbe do charga ko e mum pijira dina je modi be biyata dagi dum be tera do jenu man kam a tuubu do accuda dum Allah lara anniyama a metata lorana godum ni kabuda a miccitido do ko sali man bo adum mata nawirle man ha der naskuma do on foti teron na kongudi didi modibbe mari kardum ha sahabo en ni wobbe bi to goddo jeeni be debbo be tei baawdon Aisha wa ghayru ha be wi la yazalani yazmiyani tum be der jeelu be goni tan tegal mabbe do wala giima maka kullika Aisha wa ibn Mas'ud, Jabir wa ghayruhuma konandi mabbe der sahabo en wari ha kongol Abdullah ibn Mas'ud o wi illa an yatuba seto be tubi mi kam modi be koyri wi be don der jenu man do to be tubai de amma to be tubi kam at tawbatu tajubbu ma qablaha ni annabi de tubu kam yibbinan ko arti dum goddo on nagashni mas'ala maji waddi dalilaji sembidin ridi be kongudi sahabo en ko nandi e mudum wala bana ibnu hazm to waddi dum waddi issa ngatka zaman abubakar siddiq radiyallahu ta'ala anhu ko do yeyi werdi goddo kodo mako o jippini dum kodo na teddinte do an kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa ya annabi joy teddina kodo mako amma kodo ase lugga gitejo kanyum kalkili bi ko Allah andi no wadi hebi nasto tribe bi ko ana jeni di bebi ko de ka hepta o yari on majum kita e bocci on bocci temere bido de bo wona temere bawdon be teni be kadi o min huna do be bi dagi dum be tera amma se be tuba na ibe kam dum hunde non fe'i amma onon diga fuda mon don taro tira ba kugal haabe go ndaydi bingel an wadi akte baa don jotta ka on gidi ha te on yon kewi mallunjo yon dagi dum jenu bo wado wada gal fere kam client en ma fere kam don luttidi ona tubai na an be bolwani an kam an ka jeno inde mada bitamen pami to bidarake ngam haamen do jonta sankita ke jaw الزاني لا ينكح الا زانية او مشركة والزانية لا ينكحها الا زان او مشرك وحرم ذلك على المؤمنين ايادو هاكا جيبونو دو غودو واري ها انبيجو دومي او جاماتا نا اودون جينا بي ديبو با يمبه بن بياتا دو علي غودو ورا ناستا ماسكيو تو غودو دون جينا بي ديبو مي كام بي جيدي اي تيرا كام مي اسي كانكو هوري ماكو جاماني كاي نا كانكو كانكو كام كو جامي انبيجو غوركو مو مبولو نان مي دو او وي ديبو دون ايندي ماكو اناق debbo man do
o njeenoowo maana bordeljo. To min bo jonta kam da silama wari mi silmi, mi yiɗi bo mi te'a debbo majum. Foti mi te'amo na min kam na kallungal tefranmomi, min kam mi yiɗi mi te'amo teegal dagiingal. Annabiijo wiimo nde o ƴami annabiijo banni aya ɗo jippi, azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika. Njeenoowo o te'ata se njeenoowo bana maako, malli bo o te'a keefeero. Wa zaniyatu, debbo njeenoowo bo non man, la yankihuha, wala te'anɗo mo illa zanin, se njeenoowo bana maako. Aw mushrik, malli bo kawtanoo Allah. Wa hurrima dhalika ala almu'minin, ɗiɗi man fuu karminaama dow mumini en kam. Bana aya man yiɗi wiigo taako e ɓiɗɗo mooɗon debbo nantiiɗo mo annda halleende sam kocon aladiijo, ngam wari ɓe dawra on ɗon mari kuuje, amma leggal njeenu mbiyon on dokki mo taa ngaɗe. Wa hurrima dhalika ala almu'minin, ɓe teenataa goɗɗon nantiiɗo ɓe njeenoowo. E noon aksuman bo, aksuman bo noy ana ummake a nantiiɗo, a wara waɗgo halleende, nastotiray ɓe rewɓe, watta zina, ɓe ndaara debbo bordeljo anndiraaɗo njeenu o tuubaayi bo, nde a haɓɓanan mo. Allah wii ɗum dagataako, wa hurrima dhalika ala almu'minin, harminaama ɗow muumini en ɗoo maajum. Ni ka holli to o tuubi kam dagoto, mi tammi en paamin. To ɗoo ni aaya man jippi kadi, mi darake dow maaka bo li a hammiyatihi, ngam ɗum ñawuuji meeɗen ɗe cankiɗi bo a société ji meeɗen.